En puɗɗoriima innde Geno jurmotooɗo, jurmittooɗo. En njuule Nulaaɗo men korsuɗo, korsinaaɗo, mo korsinɗen, mo njamirɗen yen njuul e kala sahaa. En nduwaniima jinnaaɓe men e sabaabu mumen woni goodal men e aduna. Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma, fedde heblo sukaaɓe Afrika e denndaangal hettiyankooɓe daande men. Buuɗal yurmeende ferii feeñi, feeñi e nde winndere feeñde ɓataake binndaaɗo ɓataako buuɗal yurmeende. Ñande alarba 30 lewru siilto hitaande 2020. Hono keewɗen waɗde kala alarba, so haalde ko faati e nguurndam galleeji ɗi, ko faati e affaire dewle ɗe. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, buuɗal men yurmeende noon hannde ko buuɗal yurmeende spécial. Sabu ko gooto e ngenndiyankooɓe, gooto e haaliyankooɓe, gooto e jeertinooɓe, gooto e wasiytooɓe leñol ngol e kala sahaa. Mo daande mum nanetee e denndaangal gurbaaji men, e denndaangal rajooji men, e denndaangal renndooji men fulɓe. Sikki alaa, koɗo men hannde oɗo alkamisa alarba 30 lewru siilto. Bismiɗen ko oɗo gorko pullo jooɗɗo golle, belɗo ko haalata, gannduɗo ko haalata, gannduɗo ɓe haaldata, e gannduɗo kadi so haalata. On woni musidɗo meɗen, hono Diarra Boy. Diarra Boy noon ɓurɗo lollirde deftere kaŋŋe ɗereeji kaalis. Ko kanko bismiɗen hannde, mo ar huccindere e banndiraaɓe jooni jooni. Omo tawee to Bamako, laamorgo leydi Mali, tawa kadi mbadduɗen makko ko tenngu renngu par visioconférence. O waawa yewtidande weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma, fedde heblo sukaaɓe Afrika e denndaangal hettiyankooɓe men buuɗal yurmeende. Yewtere men sikki alaa, Boori Diarra, Allah mi wiima deftere kaŋŋe, ɗereeji kaalisa, fulɓe ne keɗiima. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, hettiyankooɓe weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma, fedde heblo sukaaɓe Afrik. On calminaama, on njuuraama, on nduwanaama, on ñaaganaama Allah moƴƴere. Gila e annduɓe men wonɓe ɗo, laamɓe meɗen wonɓe ɗo, alɗuɓe men e ngenndiyankooɓe men, calminaama, njuuraama, nduwanaama, ñaaganaama Allah moƴƴere. E nder oɗo yawma, en calminii ardiiɓe dental ngal, ngenndiyankooɓe men dariiɓe, dadiiɓe haa seettini. O woni Sarr Abdoulaye Sarr e Ali Abouba. Hannde noon, e buuɗal men yurmeende, ko ngenndiyanke men, ceerno men kadi, musidɗo men Ali Abouba hoddiri hannde. Yen ngar mbaawen yewtidde hannde, alarba ɗo, e weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma, fedde heblo sukaaɓe Afrik. Oɗo ko Diarra Boori Diarra, lolliiɗo deftere kaŋŋe, gonɗo leydi Mali, nokku ɗo wiyetee Koñikaari. Ko adii fof, ko ndaardude en yaafuya. Nde haala hesa yaltata e hunuko heso ina naata e noppi kiiɗɗi. dardi on yasira. Sabu arde men jooɗaade eɗen kaalda e ɓee ɗoo ngenndiyankooɓe timmuɓe wasorɓe, eɗen pamɗani ɗum. Kono noon e dow yamiroore maɓɓe, ko e dow ɗum njewteten, njewtiden e banndiraaɓe julɓe ɓe. Hannde noon, buuɗal men yurmeende fawi koye galleeji men ɗi. Holno galle fotata siforaade moƴƴa? Holno galle fotata siforaade ko yiɗa heɓaade e galle ko heɓo? Ko ɗum njiɗɗen arde hokkude hakke ganndal meɗen. Ko Allah hoddiri en yen kaala heen. Bani Aadama noon timmaani. Ko heɗiyankooɓe ma mbaawi timmitinde ma. On ndaardaama ballal. Ko adii fof, galle waɗata ɗum ko gorko e debbo. Gorko e debbo mbaɗata galle. So wonaa gorko e debbo, galle waawaa wonde. Ndaka noon, so tawii ko gorko e debbo mbaɗata galle, kamɓe ko ɓe funeeɓe. Ko noon nii woori, ko ɓe funeeɓe, debbo e gorko ko funeeɓe. Jooni noon, aan ɓiɗɗo gorko, a ittii debbo e nder galle baaba muɗum, a faggiima ɗum, a addii ɗum e nder galle baaba ma. Ko adii fof taw ko teddungal. Gilli kay ngarii hankadi, caggal gilli ɗi ko teddungal e yurmeende. So ɗum waɗi, ma galle wel. Ɓiɗɗo debbo, hakkunde mum e ɓiɗɗo gorko, ɓe ngannda potal alaa ɗoon. Won heen ko Allah luɓori gorko, ko luɓoraani debbo. Ko ɗum saabi ko Allah luɓor ma ko, ngitta debbo galle baaba muɗum, paggoɗaa ɗum, ngaddaa ɗum e nder galle baaba ma. Wonaa ɓural woni ɗoon, alaa, ko teddungal ngal Allah hokki ɓiɗɗo gorko o, kono wonaa ɓural. So wonaa ɗum, ɓiɗɗo debbo mo ƴettuɗaa o, mawni ko gorko ne toon, a waawaa addude ɗum. Mawni ko gorko ne toon, a waawaa addude ɗum. Kono kanko, so a yii a addi mo, won teddungal ngal Allah luɓor ma. Ɗum so gorko faami ɗum tan, o naatata e juumre. Ɓiɗɗo debbo, a ittaama e galle bamma, a addaama e galle joom galle ma, jogo e joom galle ma teddungal. Jogo e joom galle ma teddungal. A tawi jinnaaɓe joom galle ma, ɓe nganaa esiraaɓe ma, ko ɓe joom galle ma, ko ɓe mi haalan ma. Jinnaaɓe joom galle ma. Wonaa esen ɗe, ko jinnaaɓe ma. No ɓe ngoniri jinnaaɓe joom galle ma ni, ko noon ɓe ngoniri jinnaaɓe ma. Ɓiɗɗo debbo o, jogo e maɓɓe teddungal. Kamɓe jinnaaɓe ɓe ne, ɓe njogoo e ma teddungal, ɓe njogoo e ma njurum, ɓe njogoo e ma hormo. Sabu eɓe paggi hono ma, ittaama e juuɗe maɓɓe, nawaama nokku goɗɗo, aan no ngaddirɗaa ɗoon ni, kamɓe ko noon ɓesngu maɓɓe nawirtee nokku goɗɗo. Ko ɓe njiɗaa ɓesngu maɓɓe waɗee caggal galle ko, kamɓe ne wata ɓe mbaɗ ɗum e oɗon ɓiɗɗo debbo baɗɗo e maɓɓe o. En njii noon hannde e nder galleeji men, jinnaaɓe rewɓe ina nanngira e ɓiɓɓe muɗumen no nawliraagal ni. Ɗum ɗoon haanaani, ko ɓiye woni ɗoon. Wonaa nawle woni ɗoon, ko ɓiye woni ɗoon. Debbo yo jogo teddungal e jinnaaɓe ɓe tawi ɗum ɗoon. Barke kadi ne heɓoo e maɓɓe. So ɗum ɓenni, ndaaren hakkunde debbo o e gorko o. Holko mbiyatmi gorko o? Yo anndu ɓiɗɗo debbo mo faggi o adde e nder galle baaba makko o. Ɓiɗɗo debbo o ne'ino koye nder galle baaba mum. O waɗi e nder galle baaba makko ko boni fof duuɓi 16, omo wuuri e nder galle baaba makko. So are e galle ma, an a wawa wiide aɗa wayla mo leydi ndi o jogino e nder hitaande walla duuɓi 2 walla duuɓi 3. Ne'aɗo e galle baaba mum duuɓi 16, an sa wi ya waylu ɗum, yo won e sago ma e nder duuɓi 2 walla duuɓi 3, sa renaki aɗa wawi heɓde caɗele. Ɗum woni dewle kewɗe ko bonnata ɗum, taw wondi ko faamaɗo. Kono ɗo e galle bammum duuɓi mi haalama 16, sa wi ɗum ya waɗ ɗum e sago ma e nder duuɓi 2 walla duuɓi 3, sa renaki caɗele ne wawi arde hen. Ɗum ɗon watte ɗon hakkillaji seeɗa. So ɗum ɓenni, ɓiɗɗo debbo, a ari e nder galle joom galle ma, miɗo ñaagui ma, woto won ne'anteeri boowal, gona mbaroodi suudu. So ɗum waɗi, a jibinta barke, a faddota ko barke. Woto won kadi ha hande ne'anteeri nder suudu, gona mbaroodi boowal. So ɗum waɗi, a jibinta barke, a faddota ko barke. Debbo ɓura yiɗede ko yo won ne'anteeri nder e boowal. Won ne'anteeri nder suudu, gona ne'anteeri boowal. Kala ko fagguɗa moƴƴat, kala ko toruɗa moƴƴat, ɗum ko to Allah ummorto. Batte ɗon hakkillaji. Sa ari, ma taw ɗon ƴeekiraɓe ma, ma taw ɗon fesiraɓe ma, walla fesiraɓe ma taw ma ɗon. Hakkunde kadi ƴeekiraɓe e ɓiɗɗo debbo garɗo o, mawɓiragal ala hakkunde mon. Ko onon poɓɓino, ko onon tellino, oɗon mbaali on ɗaanaki. So tawi on faggima on, on gaddi ɗum e galle ni alma bandiram e bandiragel mon gorel. Goɗɗon ko wallondirde e bandon gorko. Wawa neede joom suudu mum o needi moƴƴiri e faggodo barke. Ɗum ko hakkunde mon toon. Onon fesiraɓe wonɓe ɗon ɓe, ndeenoɗe hakkunde moɗon onon rewɓe ɓe. Ndeene hakkunde joom galleji mon, wata gadde hen cergal. Galleji kewɗi nana hen ceeri, sababu muɗum ummi koye bandiraɓe rewɓe. Mbatten ɗo hakkillaji, ko enen jiiɗi jam, ko enen jiiɗi kana. Joom galle, yo haal gonga e hakkunde ɓesgu muɗum. So yeehi hankadi ha a jibini, so tawi ko an woni mawɗo galle, ganda wona joom suudu ma o tan wonan ma ɗon, wona sukaɓe ma ɓe tan gonan ma ɗon. Caggal a wiyama ka joom galle, hankadi a natti jeyde hoore ma. Joom suudu o tan natti jeyde ma. Ɓesgu ma ngu jibinɗa ngu kadi natti tan, kañum tan tan jeyde ma. Ko galle o fof jeyi ma. Ko joom suudu ma o jeyri ma ni, tawde ko an woni joom galle. Tinno daro e goonga. Haal e nder galle ma goonga. Mbasa wuurade. Sa yiɗa firtude galle ma. So tawi koye nawliragal, bandiraɓe rewɓe kawre, son kawri ma Allah hokku joom galle mum arsude mawɗo. So tawi noon goto kala wi ko yiɗa yiide galle o, goɗɗo o e galle he, ene wawi addande joom galle mum tiiɗalla. Ɗiɗon fof ina e rafiji wasde men hawrude. Noon eɗen ñaagui bandiraɓe rewɓe ɓe, ɓe Allah hokki wonde e dewgal, ɓe Allah hokki tawdirde e dewgal, ballitoroɓe muyal, ballodiron e joom galle moɗon. Allah newnana on ko jiɗɗon ko, so wuurde e dow jam e kisal, jibinen ɓesngu barkingu, ɓe mbawa rontude on e dow jam e kisal. So yeehi ha hankadin gorko a jibini, ha ɓesngu ma mawni, kala noon kaɗa waɗa, hakkunde ma e cuddiɗo ma, walla hakkunde ma e suddiɗo ma. Wata sukaaɓe ma tin hare moɗon. Wata sukaaɓe ma tin cennooje ma e maɓɓe. Wata sukaaɓe ma tin ñiŋooje ma e maɓɓe, aan joom galle o. Joom suudu o ne kadi ko noon. Wata wi ko gorko ma haali fof aɗa jaabo e yeeso sukaaɓe ma. Ɗum ɗon kadi ina waawi addande sukaaɓe ɓe dañdu hakkunde mum e jinnaaɗo mum gorko, ina waawi addande sukaaɓe ɓe dañdu hakkunde mum e jinnaaɗo mum debbo. Ɗum ɗon noon ko feññinde hareeji e hakkunde sukaaɓe moɗon. Ɗum ɗon yooɗaani. Huunde fof ko sutura ɓuri moƴƴude heen. Yo Allah waɗan en sutura. Allahumma amin. Jooni noon, ɓeen sukaaɓe kadi, Allah waɗi ɓe mawni e nder galle he. Aan baaba, wata wuurono heen Hammadi o, wata wuurono Samba, wata wuurono Demba, wata wuurono Yero, saka Paate. Ɓe fof ko aan jibini ɓe, kala kaɗa waɗa heen. Yaa taw koko rewi Allah jokku enɗam. Ñande mbiɗa aɗa feññina yiɗde ma e gooto e maɓɓe, sabu ma yiɗde yummum. Aha, sa reenaaki aɗa waawi addande e hoore ma caɗeele, ngaddana ɓesngu ma feccoore. Ɗum hannde seerndi ɓesngu ƴeewngu e nder galleeji he. Jooni noon, so en ndaari ɓiɓɓe rewɓe wuurdooɓe e nder galleeji ɗe, en kaalino haala ƴeekiraaɓe. En njii banndiraaɓe men rewɓe, eɓe keewi ummaade caggal galle, e galleeji joom galleeji maɓɓe, ɓe ngara e galle baaba, ɓe mbiya eɓe mbaɗa ɗoon sariyaaji. Walla taw ɓiɗɗo gorko, banndiiɗo gorko o, ina teddini joom suudu mum, ina horsini joom suudu mum, ina waɗana joom suudu mum kala ko dañi, haandini koye joom suudu mum. Ko ɗum ni haani wonde, ko ɗum haani fodde. Kono a yiyan banndiraaɓe rewɓe mbiya o kala ko faggi, alaa mo hokkata sona cuddiɗo makko, joom suudu makko. Ɓe ndaw ko foti, ndaw ko haani. Mbiɗa sikki de ko ɗum haanno. Onon ngaron, ngimmoɗon galleeji, mi haalan ma joom galleeji mon, ngaron e galle baaba mon, tawon ɗoon ɓiɓɓe rewɓe iwɓe galle baaba mum en ina ngari, ina haalan ma e dewle muɗumen, mbiyon kadi oɗon mbaɗa e ɓeen ko mbele ɗon, ɗum ɗon kadi so on mbaɗi ɗum, oɗon mbaawi addande banndiraaɓe mon worɓe caɗeele, ɗum ɗon kadi onon mi haalan ma banndiraaɓe rewɓe, ndeenoɗee ɗum no moƴƴi, ko caɗeele. Caɗeele goɗɗe ɗe, so en timmi sagataaɓe ɗiɗo, tato, nayo e nder galle, ko ɓuri en heewde ceergal ni ara addata ko banndiraaɓe men rewɓe. Tawa ni ko jiiduɓe yumma e baaba, walla taw ko jiiduɓe baaba, taw ko ɓe baabiraaɓe mum en jiidi, tawa kamɓe fof eɓe kawri e nder galle he, eɓe ngondunoo, ko kamɓe naddanno damal gootal, kamɓe njaltata damal gootal. Kono so tawii rewɓe ngarii naati e galle he, ɓeen ne mbaawi wonde sabaabu ceerndaɓe. Ɗum kadi ko rafi faamuya. Allah tagi en, fonndaani en. Oɗo won ko dañata taw oɗo dañata. Ɗo ga won ko dañata taw ɗo ga dañata. Kala heen baawɗo dañde, caggal ni adda ina waɗa e galle he, onon rewɓe wata njogono ɗo e joomum ñiŋoore. Neɗɗo ne waawi jogaade galle, kono wuurnata galle ɗe. Aɗa waawi jogaade galle noon, kono a wuurnata galle. Tinnoɗee, ñootondiree joom galleeji mon e galleeji he. Ñootondiree sukaaɓe mon e nder galleeji he. Ɗum ko onon rewɓe mbaawi waɗde ɗum. Wonaa gorko woni galle ɗe. So a nanii galle ko debbo. So debbo alaa e galle, galle alaa. So a nanii galle ko debbo. Ɗum noon mbiyen banndiraaɓe meɗen rewɓe, yo ɓe tinno e nder galleeji he, ko kamɓe ngoni kala kala. Eɗen nganndi so yehi hankadin haa galle hankadin fuɗɗiima hankadin heɓde ɓesngu, en njii caɗeele haa heewi, en njii caɗeele haa heewi e nder men. En njii caɗeele haa heewi e nder men. Caɗeele sukaaɓe. Caɗeele sukaaɓe ɗe ngaddani en hannde caɗeele mawɗe e nder galleeji men, nder koɗanɗe men. En njii no mbirɗen ni, so tawii galle fuɗɗiima heewde ɓesngu, eɗen keewi heɓde caɗeele hakkunde ɓesnguuji ɗi. Ɗum fof ko waasde faamde tan. Kala ɗo ɓiɗɗo jibinaa, yo wuur sella. En njii hannde ɗo baabiraaɗo fiyata, yumma duka. Ɗo yumma fiyata, baabiraaɗo duka. Ɗo baabiraaɗo fiyata, maamiraaɗo duka. Ɗo yumma fiyata, maamiraaɗo duka. Ɗum fof en njii ɗum e nder galleeji. Alaa noon ko haali gorgiraaɗo walla mawniraaɗo walla janano. Ɗum kam ñande mum ko caɗeele wonta e nder galle. Banndiraaɓe, ɗum fof ko rafi faamde. Holno mawɓe men ngollirannoo hanki ko faati e ɓesnguuji men ɗi? Yumma ni toon wonnoo, yummum sukaaɓe ni toon ngonnoo. Baaba ni toon wonnoo, baammum sukaaɓe ni toon ngonnoo. Yumma ko yumma jibinɗo, yummum sukaaɓe ko ɗo sukaaɓe ɓe njaccotoo ɗo. Ko nii wanoo hanki. Baaba ko baaba jibinɗo, kono baammum sukaaɓe ko kuutortooɗo sukaaɓe ɓe. Kanko wiyta ɓe, "Kuccee ɗo, mbaɗee ndaani, njehee njanngoyee, walla njehee ga." Ɗum ko baammum sukaaɓe watta ɗum. Ɗum ne wonnoo hanki. Njehen ndemen e ngesa ngoota, ngarten, njooɗoɗen nokku gooto, eɗen njewta ko ɗon ñaamde men tawata en, cooddoɗen e la'al, mi haalan ma, e la'al gootal, ñaamden e la'al gootal, sen ngaynii toggen ataaye e nokku gooto, enen fof njooɗoɗen, hay gooto yettataako hoɗande mum, enen fof eɗen njogii ɗo pottoɗen, so tawii ko to mawna men to, walla so tawii ko to goɗɗo. Njehen njooɗoɗen toon, eɗen njewta. Wonaa nii wanoo hanki. Hannde deftere kaŋŋe heɓata ko caali mum, miñum heɓa caali mum, mawnum heɓa caali mum baŋŋe. Gooto kala joom suudu mum toggan ɗum ataaye. Ɗum ne feewa cikkuɗon. Min mi jaɓataa ñaamdeede, aan a jaɓataa ñaamdeede. Holto njurum arata, holto goowondiral arata? Kala ko mawɓe men ngollirannoo hanki, ko nafoore yalti heen, caɗeele fof yaltaani heen. Ndeen suka e nder galle anndaano yummum jibinɗo ɗum. Suka e nder galle anndaano baammum jibinɗo ɗum. Anndi tan ko mo woni e juuɗe mum o. Yummum sukaaɓe, so kala ko suka hocci boowal so arii, ko yummum sukaaɓe hokkata. Annda yummum ni. Ne'eɗaa nder, ne'eɗaa boowal. Mawɓe men, won ko ɓe kaalannoo, ɓe mbii, suka jibinaaɗo e galle pamaro e suka jibinaaɗo e galle mawɗo, ko suka jibinaaɗo e galle mawɗo ɓurata yaawde feerde e suka jibinaaɗo e galle tokooso. Ɗum ko hanki wonnoo, mbele ɗum ne woodi hannde? Ɗum alaa. Holko addannooɓe haalde ɗum? E nder galle he, kala jinnaaɗo makko gonɗo ɗon, omo heɓa wasiyaaji muɗum. So waɗi ko boni, omo heɓa ñiŋooji mum, omo heɓa pelooji muɗum. Gooto e maɓɓe fof haalnan mo ko nafata mo, ɗum woni o yaawa feerde. Ɗum jiidaa e gonɗo tan yummum e baammum e galle he, ko ɓee tan ɗiɗo mbasoytoo ɗum, ɓe mbaawataa wonde gootum. Ko ɗum ɗoon addannoo mawɓe men wiyde suka jibinaaɗo e galleyel tokosel e jibinaaɗo e galle mawɗo, ɓeen mbaawataa fotde. Kono hannde ɓe fof ko ɓe gootum. Sabu hannde galle kala ko mawni, gooto kala ko baŋŋe mum woni. Mbatten ɗoon hakkillaaji. Alaa fof ko ɓurɗen mawɓe men hanki. Kala ko ɓe ngolli tawata ko mi haalan ma ko ne waɗi daliilu. So ɗum ɓenni, won ko mawɓe men ngollirannoo. On ne'oowo ɓesngu ene jogii ne'oowo kadi, wonaa keɓɗo fof no mbiruɗen. Yummum sukaaɓe e yummum suka wonaa gootum. Gila e galle haa to suudu janngirdu, on jannginoowo kala ko waawi jannginde. So suudu école, so suudu madrasa, so suudu alqur'aana, kanko jannginoowo o, mawɓe men ina cuɓotonoo on mo ngannduɗaa tawa ne jogii ganndal biyetengal ganndal fitiyankaagal. So alaa ganndal fitiyankaagal, kanko jannginoowo sukaaɓe o, o waawataa waɗde e maɓɓe ganndal ngal jinnaaɓe mum suka o cokli ngal. Kala nde njiiɗaa aɗa nannga junngo ɓiya, aɗa hokka ɗum ceerno, njiɗɗaa ko waya hono no ceerno o wayi ni. So tawii noon oon ceerno o alaa ganndal fitiyankaagal, o waawataa jannginde ɓesngu walla o ne'a ɓesngu needi moƴƴiri. Ganndal fitiyankaagal ko anndude ganndal fittaandu, ɗum woni fitiyankaagal, ɓatino kam hakke. Ganndal fittaandu, ɗum woni ganndal fitiyankaagal. Kala mo ni janngina gila e mecce, kala mo ni janngina gila e binndi, yaa taw mo jogii ganndal fitiyankaagal. Mo waawi seerndude ɓesngu o, sukaaɓe makko almuuɓe ɓe, mo waawi seerndude ɓe. Ko ɗum saabi mawɓe men mbii, so tawii ko sawru nayi njogiɗaa, ko sawru wooturu njogotoɗaa. Kono so tawii ko sawru yimɓe njogiɗaa, gooto fof ko e sawru mum. So tawii ko yimɓe ngaynataa, gooto kala ko e sawru mum ngaynirta ɗum. So tawii noon ko jawdi, ko sawru wooturu. Ko ɗum addani mawɓe men haalde ngol ɗo konngol. Mbatten ɗo hakkillaaji. Sen mbii sukaaɓe noon, sukaaɓe ko nayo. So tawii eɗen needi sukaaɓe men, sukaaɓe ɓe ko ɓe nayo. Ko ma nganndaa sukaaɓe ɓe kadi nde mbaawaa neede ɓe. Ko hol ɓen? Suka garano o, sa ndaari mo tan, o anndan ko ndaarɗi ma ɗi kaaldata e makko ko. Ɗum ko garano. Suka ɗimmo o, sa ndaari mo, o annda ko ndaarɗi ɗi kaalata. Ko ma kaala, sa haali, o annda ko watta ko moƴƴaani, o acca. Suka tataɓo o, sa ndaari mo, o annda, sa haali, o annda, ko ma ƴetta loocol, sa ƴetti loocol tan, o annda ko watta ko feewaani, o acca. O won tataɓo. Suka nayaɓo o, sa ndaari mo, o annda, sa haali, o tinata, sa ɓami loocol, o yiyata ma, sona loocol ngol memi ɓanndu makko. So loocol ngol memi ɓanndu makko tan, kala ko sonanno o acca. Ɓee ɗo, ma gooto fof ndokka ɗum fodde muɗum. Poɗɗo ndaareede o annda o, so tawi a fii ɗum noon, ine feewa. Poɗɗo fiyeede o, sa ndaari ɗum ine gasa, gasata. Ɗum noon, ɗum ɗo fof ko ma ne'ooɓe ɓe ngannda ɗum, jinnaaɓe maɓɓe ngannda ɗum. So ɓe nganndi ɗum, ma ɓe mbaaw neede ɓesnguuji maɓɓe needi moƴƴiri ko aldaa e caɗeele. Mbiɗa sikki won heen ko faama. Haa hannde, ko e nder galleeji men ngonɗen. Nder galle, so tawii en ndenndi, en ngoni haɓɓere wootere, kala ko ngummaniɗen, Allah ina yanta e meɗen. Sen mbii noon, eɗen mbaɗa mi yiɗa pina, mi yiɗa tiniɗa, mi yiɗa taweɗa, ɗum ɗon waawi addande en caɗeele. Nawliraaɓe yo ndaro tinno, ndokkondira juuɗe, mballondira e joom galle muɗum. So tawii ka gooto tinno, njogoɗaa e joom galle ma teddungal, joom galle jogoo e ma teddungal. Ngannden noon, ko woni hakkunde jinnaaɗo e ɓiɗɗo, ko woni hakkunde ɓiɗɗo e jinnaaɗo, ko woni hakkunde debbo e gorko, ko woni hakkunde gorko e debbo, ko teddungal. Caggal gilli ɗi, ko teddungal e njurum e barke. Njurum ina ŋabba, ina cello. Teddungal ina ŋabba, ina cello. Kono barke, barke tellotaako, barke ŋabban tan. Ko ɓiɗɗo tan dartata barke jinnaaɗo muɗum. Ko debbo tan dartata barke joom galle muɗum. Ko miñiraaɗo dartata barke mawniraaɗo muɗum. Ko ni yarata. Barke jippotaako. Baabiraaɗo dartata barke ɓiɗɗo. Gorko dartata barke joom suudu mum. Mawniraaɗo darta barke miñiraaɗo muɗum. Alaa, ɗum wonata. Tellotaako. Telloto ko yurmeende. Telloto ko teddungal. Ɗum woni ko telloto, kono barke jippotaako. Mbatten ɗo hakkillaaji meɗen. Sa nani galle ko debbo, kono sa nani galle ko ɓesngu, sa nani galle ko kawral. Holto kawral heɓoto? Yankinaare. Holto kawral heɓoto? E yankinaare. Holto kawral heɓoto? E kaaldigal. Holto kawral heɓoto? E diisnondiral. Kala ko kaaldigal alaa, majjere ina heewi naatde ɗon. So majjere naati, kumpa naatan. So kumpa naati, ɗum woni mi haalan ma, gooto kala yaara baŋnge muɗum. Yo Allah dandu en e ɗum. Ñamdude e la'al gootal won ko firti. Soddaade nokku gooto won ko firti. Ɗum ɗon fof, mawɓe men mbaɗiranno ɗum ko won ko firti. Ɗum noon, mbatten hakkillaaji meɗen, cinnoɗen, ngonen haɓɓere wootere. Cinnoɗen, ngannden kala so gooto dañi ko enen fof ndañi, so gooto waasi kadi ko enen mbaasi. Kala baawɗo heɓde, yo nawor goɗɗo o e nder galle. E enɗam, e koddigal, ko ɗum ɓuri moƴƴude. Onon banndiraaɓe, musidɓe tedduɓe, en njuurnima heen seeɗa. Ko ɗum ɗo woni ko Allah arsukini en. Yen njokkondir e banndiraaɓe juulɓe ɓe, funnaange e hirnaange, rewo e worgo. Sababu mum noon, ko ngenndiyankooɓe men ɓe, ardiiɓe dingiral meɗen, e weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma, fedde heblo sukaaɓe Afrik, e gardagol Abdoulaye Sarr, ngenndiyanke men, e Ali Abouba, ngenndiyanke men, e denndaangal banndiraaɓe heɗiyankooɓe fof, mi salminii on, mi juuriima on, mi duwanimaama on, mi ñaagiima on duwaaw e kala to mbaawɗon wonde e no mbaawɗon wonirde. Yo Allah won ballo, yo Allah yettin faandaare, yo Allah hollu en kadi sahaaji garooji. Oɗo ko Jara Bori Jara, gondiɗo deftere kaŋŋe, gonɗo to Kuñikaari e nder leydi Mali. Kuña e kuña dindeeje, kuña e kuña bantiñeeje, kuña e kuña duballeeje. Lesɗungo e kottitoongo e nanoore. Waɗi ɗum ko golle e balle. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, funnaange e hirnaange, rewo worgo. Allah jaaraama, on jaaraama. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, hettiyankooɓe Radio Weltaare Ɓiɓɓe Fulɓe Anndu Diine Ma, fedde heblo sukaaɓe Afrika. Sikki alaa, en ngardi haa ɗo e musidɗo men, sehil men, Jara Buuri Jara, ɓurɗo lollirde e deftere kaŋŋe ɗereeji kaalisa. En mbeltiima heen no feewi, eɗen mbiyamo tan, yo Allah nuru ɗum ganndal ngal. Sikki alaa, en keɓe makko ko njiɗɗen heɓde ko fof. Nde won noon, o wanngiima banngeeji fof, to bannge koddigal hakkunde debbo e gorko, hakkunde debbo e ƴeekiraaɓe mum, hakkunde debbo e esiraaɓe mum, hakkunde kadi nganndanɗaa hoore maaɗa debbo e sukaaɓe mum, e hakkunde gorko e sukaaɓe mum. Ɗum noon, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, on kettiriima noppi mon. No Pulaar heewi wiide ni, ko yooɗi alaa e ko ndaaranam. Ɗum noon, moni mo fof ndaarani hoore mum, heɗiriima noppi mum. En mbeltanii mo no feewi. Sikki alaa noon, eɗen mbiya banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, so Allah jaɓi, caggal nde journal men jippi kikiiɗe, ma en bismo mo ɗo, kanko Jara Buuri Jara, e dental men Weltaare Ɓiɓɓe Fulɓe Anndu Diine Ma. O ara kadi o waawa huccondirde e banndiraaɓe. En njiɗino nanngude mo subaka o fof, o ñalla e dental he. Kono kadi omo jogii haajuuji goɗɗi, omo jogii engagement goɗɗi. Kono rokki en fadoore, so Allah jaɓi, so yehi haa kikiiɗe, ma o ar caggal kabaruuji, ma en nanno ɗo numéro makko, o huccondira e banndiraaɓe jogiiɓe naamnde e yiɗɓe yewtidde e makko e yiɗɓe anndondirde e makko fof, mbaawa anndondirde e makko caggal nde keɗiɗen ɗiɗo wasiyaaji baɗɗi fayida no feewi. Eɗen mbasiya banndiraaɓe kadi yo tinno kala keɗiɗo yo moftu leppi ɗi. Nde won noon ko lefol keewngol fayida no feewi, keewngol ngartama, kala ko neɗɗo yiɗi wasiya, so neɗɗo heewi ma heɓ heen, ma hettu heen, ma yiitu heen hoore mum haa no haanirta ni. Banndiraaɓe sehilaaɓe, buuɗal yurmeende firi feeñi, feeña winndere. Moni fof ɗo e barke ngal buuɗal yurmeende ko musidɗo mon, sehil mon, Ghali Abou Ba, jooɗduno e koɗo meɗen, koɗo galle hannde woni Jara Boori Jara, ɓurɗo lollirde deftere kaŋŋe, ɗereeji kaalis.